Ceerno Muntaqa Ly, ko kañum udditta Alqur'aana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم، ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة، أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. صدق الله العظيم. Jaaraama Seydi Ly. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabi Mustafa al karim. Jooni faaɗen koye chef de village wuro ngo, Mokhtar Omar Thiam, mo ngannduɗaa ko kañum woni chef de village Halwar, ko kañum bismoto e konngol makko. Bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum, banndiraaɓe juulɓe. Assalamu aleykum. On mbiyaama bisimilla mon. Bisimilla oɗo noon, mataw ko aada tan. Kono joom ñalawma o, eɗen njaafno ɗum e khalifa men, Ceerno Bachir Mountaga Daha. Eɗen njaafno khalifaaɓe ɓe e ƴettude konngol e yeeso maɓɓe. Mataw ko bisimilla tan hakkunde aada, tawno e tawaade. Kono ko kamɓe ngoni ɗo, ko kamɓe ngoni joom en. En mbii mon bisimilla mon e nokku mon, nokku Cheikh Oumar Fouti woni Halwaare. Bisimilla mon e dow imam, innde imam Cheikh Mouhamadou Tall, e yimɓe diine wonɓe ɗo, haa e yimɓe aada wonɓe ɗo fof. E ɓesngu Halwaare, tawɗon nguɗo e woni wonanɓe mon ɓee ɗo, mataw ko kamɓe tan keddini mon ɗo, kono ko onon ngoni joomum en. Amin mbiya mon bisimilla mon. Amin mbiya mon bisimilla, mataw hettoɓe ƴettaaki, monsieur le ministre, e gouverneur, e préfet, e sous-préfet, kamɓe fof enen mbiya ɓe bisimilla maɓɓe. Kooruuji gonɗi ɗi fof dari, gila hanki haa hannde, kamɓe fof enen mbiya bisimilla maɓɓe. Enen mbiya bisimilla denndaangal ɓesngu Cheikh Oumar fof, denndaangal Fuutankooɓe fof. Kamɓe fof aɓe mbiya bisimilla. Bisimilla o ɗo noon, gooto fof kala dariiɗo ɗo ene waawi bismaade, caggal ko ari ko ɗo e Halwaare, ko ɓesngu Cheikh Oumar. Enen njaafno noon khalifa o. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. A jaaraama, Seydi Thiam. Mbaɗɗani a waɗi qalla wa dalla, raɓɓo ɗi kadi nafi. Tinnoɗen ngannden huunde nde no wuli. Kala ƴettuɗo konngol walla en raɓɓitino, mbele ma en mbaaw tonngude ñalawma o e ko raɓɓiɗi, mbaawen saakaade, sabu yimɓe ɓe won faati hedde woɗɗi, jonde nde kadi no wuli. Jooni eɗen ndokko konngol ngol Ceerno Hamidou Yero, kañum waɗanta en khitab bi lughatil arabiyya, e kawraangal yimɓe ɓe fof. Noon Ceerno Hamidou, bisimilla, falyatafaddal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمائه، خصنا بخير أنبيائه، سيدنا محمد الصفي المجتبى من ربه العلي. صلى عليه الله بالدوام وآله وصحبه الكرام، ثم الرضا عن شيخنا التجاني، شيخ الشيوخ كامل العرفان، والسيد الفاروق ذي الأنوار البدوي فاتح الأمصار. جزاه رب الناس في جهاده بسيفه وعلمه وكسبه. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، باسم الخليفة العام لمولانا الحاج عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه، الشيخ محمد بشير تال، أيده الله ونصره، وباسم صنوي وحبيبي الشريف محمد المكي حيدر، نحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها السادة الأفاضل، ها نحن اليوم في مدينة حلوار الميمونة لإحياء ذكرى مولد الولي الشهير والمجاهد في سبيل الله الكبير الشيخ الحاج عمر بن سعيد الفوتي رضي الله عنه. فحري أن يكتب تاريخه بماء الذهب على أوراق الفضة لتعليم الجيل الناشئ حياته الحافلة بالعلوم المفيدة والخيرات الجمة والكرامات الباهرة من يوم ميلاده إلى غيابه العجيب في غار دغمبري وإلى يومنا هذا بل وإلى يوم القيامة، لأنه نموذج لكل الأجيال. وأهل مصر أدركوا مقامه لما رأوا علومه وفهمه، فبادروا إليه بالسؤال يجيبهم بأحسن المقال، وما أتوا به من العلوم إلا رأوه مركز الفهوم في حفظه وضبطه لما يقول من الكتاب والحديث والحكم والفقه والبيان والفروض والنحو والبديع والعروض، وحينها تعجبوا جميعا وأحسنوا تجاهه سميعا. وفي نفس المعنى نقول: وقام بالجهاد 12 سنين والهدى به قد انتشر. من دنجراي تم كذا جكنكو وبمبكو وكاسو ثم جنبكو وجافنو بدوم ثم كرتا ترنغا نيور مثلها باكونتا وسيبو سيكورو وحمد الله ينشر في الآفاق دين الله. وكان رضي الله عنه كثيرا ما يقول: لا يحمل نعشي ولا يحفر قبري ولا يحضر جنازتي أحد، لا حبيب ودود ولا عدو لدود. وفي كتابه سفينة السعادة لأهل التقى والنجادة يقول رضي الله عنه: بزورة خير الخلق نلت مؤملي، به نلتها في العمر لا بتأهلي، لنصرة ما قد سن دام تنقلي، سأفني به جاهي وعمري لأن لي حياة بلا روح وموتا بلا روح. معالي السادة الأفاضل، نقول الحمد لله ثم الحمد لله إذ وفقنا بفضله وجمعنا بكرمه مع خليفته في الحس والمعنى شيخنا الكريم ووالدنا الناصح المبجل الشيخ الحاج محمد البشير تال، أطال الله عمره وحفظه ورعاه وأقر عينه بولي عهده الشيخ عمر البشير تال وإخوته وتلامذته وجميع أحبابه والمسلمين. آمين. وفي الختام، أيها الإخوة، نبلغكم وصية الخليفة الشيخ محمد بشير تال الموجهة إلى العالم الإسلامي بصفة عامة، وببلدان غرب إفريقيا والسنغال بصفة خاصة، وهي تقوى الله العظيم واتباع سنة نبيه المصطفى الكريم وإصلاح ذات البين ونشر السلام الذي هو شعار ديننا الحنيف. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم، والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله. إلى يوم التناد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tabarakallahu, Ceerno Hamidou Yoroman, on nani khitaab mo haali o e lugatul arabiya. So huunde nde yaajde ma ɗum faccira, kala mo nanata Arab kalanɗa e Pulaar. Kono hawa ala kulli haalin, ko haalde tan geɗe Cheikh Alhaji Omar e ɗo rewi e ko golli haa ñalawma hannde o. Wattan haala makko tan ko wasi e yamiroore Khalifa o Ceerno Mouhamadoul Bachir Mountaga Taha Cheikh Omarul Foutiyou, yo yimɓe ɓe fof ndenndu, ndewa Allah, kula Allah. Yo yimɓe ɓe fof ndenndu, ndewa Allah, kula Allah. Moƴƴina hakkunde mumen, moƴƴina enɗe meɗen mumen, njurmondira, mballandira, kormondira, ndeenondira hurumaaji. Ko ɗum Ceerno o yamiri, caggal rewde Allah, ko moƴƴinde hakkunde ma e bannde en ɓe kodduɗaa ɓe, to banngal Lislaam, e to banngal aada, e to banngal Tijaniya. Caggal ɗum, ko yo yimɓe ɓe mballandir, njurmondira, kormondira, njokkondira enɗam. Ɗum tan woni wasiya Ceerno. Goɗɗum alaa. Ndewe Allah, caggal rewde Allah, ndewe sunna Annabi sallallahu alayhi wa sallam, caggal rewde sunna Annabi ko moƴƴondire hakkunde mon. Gooto mon fof yo jonngu gooto o, ko kañum woni ɗoon. Kono no Lislaam wiiraani tuufeere e tuufeere, gooto fof yiya ko goɗɗo o woni ɗoon, wonaa kañum woni ɗoon. Kala ko ƴetti e moƴƴere haade nawde ɗum bannge goɗɗo, mo wondi o anniyo ɗum heen, yiɗana ɗum heen. So seɓorii ɗum, walla ɗum. So jaakii, walla ɗum. So ñawii, salmina ɗum. So heɓii jam e jamanu, ɓe ndannda ɗum. Ko ɗum Ceerno o yiɗi e denndaangal Lislaam, wonaa Fuuta tan. Alaa, ko Lislaam o fof, fi aalamil islaami, ɗo waawi wonde, sharqan wa gharban, yaminan wa shimalan. Ɗum tan woni haala makko. Goɗɗum alaa. Ɗum noon ko oon wasiya Ceerno Hamidou janngani en ɗo, fa tabarakallahu. Jooni eɗen ndokko, eɗen nganndi fof en mbaawaa haaldude. Kono juulɓe kadi so tawii ndenndi, njonondira. Ko foti no Fuuta, gila Dagana haa Dembankaani, Ndar haa Bakkel, fof ko Fuutankooɓe. Jeeri e waalo, fof ko yiɗɓe Cheikh Oumar. Kala heen mo ndokkuɗaa konngol ina waawi haalde e Cheikh Oumar, ko goɗɗo o haalaani. Kala heen mo tottuɗaa geɗal ina waawi haalde e Cheikh Oumar, ina waawi lomtaade goɗɗo. Ɗum noon, enen fof, seerenɓe Fuuta e galleeji moƴƴuɓe Fuuta e waliyaaɓe Fuuta e muqaddameeɓe Fuuta e denndaangal galleeji Fuuta, konngol ngol ko ngol gootol. Eɗen ndokka konngol ngol e wondude e kawraangal Ceerno Mouhamadou Adama Gaye mo Ñannga Edi, ko kañum rokka konngol denndaangal Fuuta. Kala ɗo Fuutanke waawi immaade, ɗo haa Mali, Niger, Nigeria, sous-région, Mauritanie, haa Madinatul Munawwara Alfa Hashimi, fof ko Mamadou Adama Gaye, ko kañum rokka ngol konngol, haalay inɗe seerenɓe Fuuta. Caggal ɗum, eɓe Ceerno o ina bismo Ahlu Beyti Rasul en, taaniraaɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam arɓe ɗo, tawtoraa dental ngal, ummiiɓe ɗo woɗɗi e ummiiɓe ɗo ɓadii, ummiiɓe e Fuuta e ummiiɓe haa Saahal, kala ɗo mbaawi ummaade, taaniraaɓe Annabi, Ceerno o no bismo on, no weltano on, sabu Cheikh Alhaji Omar, ko o dañi ko, o dañiri ɗum ko yiɗde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum noon, so tawii Cheikh Alhaji Omar noddi e ooɗo ñalawma taaniraaɓe Rasulullah ngari nootiima, alhamdulillahi, ko Cheikh Omar wonnoo ko haa hannde ne hetti. Noon Ceerno no wiyi on bisimilla, nokku o ko nokku mon, hadara o ko hadara mon, dental ngal ko dental mon. Ɗum noon, Ceerno Mouhamed Adama Gaye, kaala e konngol Lislaam e konngol Fuuta fof. Banndiraaɓe juulɓe, Ceerno Mouhamadou Adama Gaye o wiyi on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala. E juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e wasiila meɗen Cheikhna Ahmad Tijani, wasiila meɗen Cheikh Oumar Al Foutiyou. O wiyi enen Cheikh Oumar woni wasiila men. Fuuta ko Cheikh Oumar tan. Sen njii haa en nganndi Cheikh Tijjaani, sinno wonaano Cheikh Oumar, ndeen en nganndataa Cheikh Tijjaani. Yo Allah yoɓan en Cheikh Oumar Al Foutiyou. Cheikh Oumar golli, Cheikh Oumar moƴƴini, Cheikh Oumar feewni. Kala lomtiiɗo, ellee lomtugal mum ɓura yooɗde kadi. Arii noon haa ɗo hannde, haa jiknaaɗo men, giɗo men, giɗo jiknaaɗo men, giɗo juulɓe kala. Kala juulɗo ene yiɗi Ceerno Basiiru, nde wonnoo innde makko nde tan, Basiiru, ina weltina kala juulɗo, kala juulɗo. Innde muuɗum nde no weltin ma. Eɗen nduwa to bannge Allah, yo Allah rokku mo ko juuti. So Allah rokkii mo ko juuti, Fuuta fof maa won konngol gootol, sabu golle makko, e muñal makko, e moƴƴere makko, e teddungal makko. Allah rokkii mo fof. Ko Allah rokki mo ko, o yiyaani ɗum de. O yeɗi ɗum Fuutankooɓe, o yeɗi ɗum Senegaal fof, o yeɗi ɗum leyɗeele aduna ɗe fof. Nguurndam makko ko nafoore juulɓe tan, ko nafoore tan. Minen noon, min mbaawaa haalde fodde makko e amen. Sabu o wii kam, Ceerno Basiir, Ceerno Moɗo Adama, saɗa yiɗi mi, mbeɗa yiɗ ma. Sa yiɗaa kam de, mbeɗa yiɗ ma. Haa yeeso Joomiraaɗo. O wii o haaldi e makko haa e ɗii konnguɗi. Sabu hakkundam e bamma, Allah woni ɗoon. Mi yiɗaa yahde, mi huccita e bamma janngo, tawa gacce no ɗoon. O wi ɗum noon, min mbaawaa haalde fodde makko, so wonaa so min njii mo, amin muge, amin nduwo to bannge Allah, nde Allah rokkata mo ko juuti. O wi en ƴeew ɗum ɗo tan, ƴeewen Halwaar. Halwaar koko wuurno, kono hannde kadi ɓuri wuurde. Ganndunooɗo Halwaar, nannooɗo Halwaar, emo nanaano Halwaar, e sar sahaama, yimɓe kala nganndii Halwaar. Yimɓe fof nganndii Halwaar. Ɗum ko teddungal ma. Eɗen ñaagoo to bannge Allah. Yo Allah rokku en yiɗde on. Min maccuɓe Sayhu Umar. Ɗum min cuɓii, min cuɓaaki goɗɗum. Ko min maccuɓe Sayhu Umar. Wallahi, sinno amin nana, hay ɗo Sayhu Umar jooɗi, min kaalata. Kono hannde noon, ko tagi kaalmi, ko gilli ma e amen, gilli ma e juulɓe ɓe fof. Kala mo njiiɗaa heen, gonɗo ɗo, neɗɗo o sikka, kañum Ceerno Basiir ɓuri yiɗde. O yiɗi, o nafi, o moƴƴini, o feewni. Amin njetta Allah, amin njetta mo Allah. Sen njii, o darii, on dariima, ɗo ñannga Allah, e Nelaaɗo, e Seex Tijaan, e Seex Umar, e fittaandu ma. Fittaandu Ceerno Basiir. Ɗemngal, so haalaani goonga, haala caggal goonga, yo Allah rokku en ko juuti. O yo waasa juutnaade e konnguɗi, njarloɗon, njaafoɗon. Ceerno Mamadou Adam Gaye, a haali e konngol Fuutankooɓe. A lomtiima Fuutankooɓe fof. Kadi a ubbaani neema. Kala ko Ceerno Mahamadul Bachir aadandirno e cinnaaɗo ma Ceerno Adama Gaye, fof on ngollondiri ɗum, a haalti ɗum ko wonaa hannde. Yahaama haa Ceerno wiima, kala ɗo nanɗaa e dental e Fuuta, mi rokkiima carte blanche, yaha toon, kaala e inndam, kaala e innde Ceerno Ba. Mi yamaniima ɗum. Ɗum nde Ceerno haala ɗum ɓe tawa. Ɗum noon, so tawii a haalii ɗum ɗo, Ceerno Mahamadul Bachir ko gollani juulɓe ɓe ko, hay gooto waawaa ɗum haalde. Hannde, Halwaar, kala garnooɗo ɗoon hanki, ari ɗo hannde, a anndat Halwaar, ɗoon Halwaar ari. Muntaga ɗa hannde ubbata ɗo bettel ngal, o wii bettel ngal ɗo ɗaani ngal, ko ubbitoowo ngal nana ara, koye am yaltata, ko oɗo fadde. O ari o ubbiti bettel ngal, yayniima, leeri, gooto fof yii hoore mum. Cheikh Oumar maayaano, maayataa kadi haa ilal abad. Kono hannde, Cheikh Oumar yahii bang yo bang, haalaama bang yo bang, woni gootum moƴƴi, feewi, jeyaaɗo heen yiɗi ɓeydude, jeyaaɗo heen mo jeyanooka heen yiɗi naattude heen. Allah waɗi ɗum ko e ndu fittaandu Ceerno Hamdou Bachir. Ay golli ɗum, yahi ɗum, haali ɗum, Waɗi ɗum ko jogii ko totti yimɓe ɓe, ko ɓe jogii ko acci ɗumen e jam tan. Galle Cheikh Oumar hannde, daande ko wootere, konngol ko gootol, yiɗde ko wootere, huccande ko wootere. Hay gooto dañaani ɗum wonaa Ceerno Abdoul Bachir. Ko Allah hokki mo e duwuuji mawɓe ɓe, e duwuuji jinnaaɓe makko, e duwuuji Seydi Nour Cheikh Oumar, e duwaaw Ceerno Amadou Oumar Hoore Ñiiwa, e duwaaw Seydi Nour Cheikh Oumar, e duwaaw Ceerno Mountaga, e duwaaw Cheikh Oumar Mountaga Daha, e duwaaw Makki, e duwaaw Habib, e duwaaw Daha. Kala ko Mountaga Daha jibinno fof o duwaniima mo. Holno waɗata haa Allah yoɓata mo golle makko? Ɗum noon, tiinnoɗen, njaggen. En dañii ko weeɓaani. Allah newnani en ko weeɓaani. Renndude enen fof ngonen gootol, keɗoɗen neɗɗo gooto. Kala nde innde mum haalaa, no wa hayratu. Ceerno Abdoul Bachir. Yimɓe fof ɗo haa Mali. Mali ummii toon ko bis. Bis. Sinno wanaano ko kanko yami yo haaɗe bis. Mali so arii, heƴataa halwaare. Sabu hitaande fof, miɗin njaada e makko toon, min njaada e délégation e Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachir e ɓesngu makko. Kala ɗo Cheikh Oumar waɗnoo geɗal muɗum, Cheikh Mouhamadoul Bachir yettii mo ɗoon, wuurtini ɗoon, haali ɗoon, waɗi ɗoon. Ɗum taki Mali, ɓe ngalaa hannde, eɓe njiɗnoo Cheikh Oumar. Kono nde Ceerno Bachir yehi toon, haali golli ko waɗi ko, Mali ɓeydiima sohbaade Cheikh Oumar. Ɗiɗo tan cuɓtatmi heen, ɗiɗo tan cuɓtatmi heen, ɓe ngannduɗaa ko kañum en lomtii denndaangal Malinaaɓe. Woni Ceerno Oumar Mahi, Saydou Nourou Mahi Tall. Amon jooɗii caggal mon. Omo wonde Cheikh Djibril Tall. E ko taaniraaɓe Cheikh Alhaji Oumar. Laaɓɗo cer. Ko kamen mbaɗi kaalaaji mumen, pormi daayiraaji ɗi, ƴetti, mbaɗi otooji ɗi, organi yimɓe ɓe yo ngar nooti yo halwaare. Ɗum dañaa koye lomto Cheikh Ceerno Mouhamadoul Bachir, ɗum noon Seydi Tall, gooto fof no foti tuwanaade mo. Aan wiyatno Fuutankooɓe no fof no njoganii Seydi Nour Cheikh Oumar njukkal. Kono wallaahi annene, billaahi wallaahi tallaahi, Fuutankooɓe no njoganii ma njukkal. Sabu ko mbaɗɗaa ko, koko foti haaleede, fotaani daɗɗeede haa yawmal qiyaamati. Ɗum noon, Seydi Tall, a jaaraama. Nguurndam ma, yo Allah waɗ ɗum hayre. Yo Allah rokku mo duuɓi ɗi rokkuno Seydi Nour Cheikh Oumar. So a wuuri, a selli, Allah accidi ma e sago ma, l'islam, mi wiyaani galle Cheikh Oumar, l'islam o fof feewa. Fulɓe fof njiɗondirat, hormondirat, wallondirat, wona haɓɓere wootere. Ko Allah hokku ma. E barke Seydi Nour Cheikh Oumar, barke Mountaga Daha, e barke Ceerno Amadou Oumar Hoore Ñiiwa, e barke Ceerno Mamadou Issa, e barke Ceerno Mountaga Ahmadou, e barke Ceerno Haaji. E barke ɗum. Aduna o fof feewa. Aduna o fof, ummal Islam. Jooni noon, taaniraaɓe Cheikh Alhaji Oumar, kamen njeyi ñalawma o. E gardagol Sharifaaɓe ɓe, Sharif Ahmad Seydi Haydara. Ko aan min njii ɗo, ɗo waawi taw Sharifaaɓe woɓɓe nan ɗo. Immiiɓe haa Mali, kono min ƴetti, Ceerno ƴetti salminaandu. Sharifaaɓe fof, tawi e junngo ma, njottina ɗumen kam. Sabu ka ɓii Ceerno, ka giɗo Ceerno, ka jiɗɗo Ceerno. Ɗum noon, so a lomtiima Ceerno Basiru, ina yona. E banngal taaniraaɓe Cheikh Alhaji Oumar, Ceerno Mountaga nan jooɗi. Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar nan jooɗi. Ceerno Nour Cheikh Oumar Mountaga Daha inan jooɗi. Fa tabarakallahu. Taaniraaɓe Cheikh Alhaji Oumar immiiɓe haa Gambi, ɓe immii haa Mali, inan jooɗi. Oɗo jooɗiiɗo ɗoon. O, ndu fittaandu jooɗiiɗo. Onon fof ndaaree mo. Ndaaree mo. Ndaaree mo. Onon fof ndaaree mo. Ndaaree mo. O, Seydi Nour Cheikh Oumar, ndu fittaandu woodi woppi aduna. O ko taanum Seydi Nour direct. Seydi Nour jibini baa makko Abdoul Aziz. Abdoul Aziz ko ɓiɗɗo gooto dañno. Abdoul Aziz o dañi ko Madani, Madani nani. Fuutankooɓe. Yidde mon e Seydi Nour Cheikh Oumar timmi hannde. Allah addani on taanum Seydi Nour Cheikh Oumar direct. Kala ko Seydi Nour dañno, e ko Seydi Nour waawno, waawa rewde Fuutankooɓe. Ƴiiƴam makko nani, Madani Abdoul Aziz Seydi Nour Cheikh Oumar. So neɗɗo wii, so ɓe hawre Seydi Nour Cheikh Oumar, ɓe kirtin ɗum. A yii Ceerno Madani, a rokkaaki Ceerno, hara sa yii Seydi Nour, ɓe kirtin. Ɗum noon ƴiiƴam Cheikh Oumar are mon de. Kono noon, onon Fuutankooɓe, oɗon nganndi yawaare nde Seydi Nour Cheikh Oumar itti. Oɗon nganndi yawaare nde Seydi Nour Cheikh Oumar itti e Fuuta. Oɗon nganndi golle Seydi Nour Cheikh Oumar fotta ko. Kala hannde gonɗo ɗo e laamu, heɓi geɗal e leydi, hannde woni laamu Seydi Nour Cheikh Oumar watta. Laamu Sénégal hannde so jam dañaama, ko deeƴi woni, ene ɓannda dañaama. Hay gooto meeɗaa nande ɗo coup d'État, meeɗaa nande hay dara. Ko Seydou Nour Cheikh Oumar. Weli haala, suusi haala, huli haala. Kono ko kanko woni affaire o, Seydou Nour Cheikh Oumar. Ɗum noon yo Allah yoɓ en Seydou Nour Cheikh Oumar. Ɗum noon Ceerno Makki, Muntaka Ahmadu Muntaka mo Cheikh Omarul Fuutiyu, ko aan haalata e konngol taaniraaɓe Cheikh Oumar Fouti. Ɗo haa Madinatul Munawwara, Alfa Hashimi. Ɗo haa Makkatal Mukarram, Alfa Hashimi. Ko jibinno haa Soudan, haa Misra, kamen fof ngari korfonima yeeso Ceerno Mouhamadou Bachir, mbaɗi mo baya, mbaɗa tawa. Ɗum weeɓaani, ɗum ko geɗal, seydi Tall, yo Allah ɓantin en. Ɗum noon, Ceerno Makki, bisimilla ma. Tabarakallahu. Haa jooni de, ittu ɓoggol waɗe ñale, ittu ñale waɗe ɓoggol fof ko yo ñale humata. Fof ko yo ñale nde humata. Cheikh Oumar, aska makko haa yetti Rasulullahi ko Sherif laaɓɗo. So welaama to banngal sherifaagal, o jagga hadaaya. So welaama to banngal Cheikh Oumar, o jagga hadaaya. Ko Sherif laaɓɗo. Ɗum noon, haade men rokkude Makki Muntaka Taha, programme o mataw ko baɗɗiɗo yanata, ndemoowo furgata. Sherifaaɓe ɓe ndokkoten konngol, ɓe kaala e innde Ahlu Bayti Rasul. So gayni, ndewnen heen Cheikh Oumar. Sabu Cheikh Oumar wi ko yiɗdam e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Seeki nguram o, yuli tew o, heli ƴiyal ngal, naati e nder huwa he. Ɗon mbayirɗirɓe yiɗi. Non, oɗon nganndi on kam gayni. Ɗum noon, Sherif Ahmad, bisimilla. Konngol lomtoɗaa Ahlu Bayti Rasul. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Sharif Ahmed wi, caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, o salmini ngu e ɓinngaagu ngu e jotondiral ngal. Eɓe lomti Ahlu Bayti Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fof. Ko fof en e cilon fof, jettooɗe ngoodanii Allah. Ɓe calminii ceerno o. Min njuuriima ceerno o. Min ñaagimaama duwaaw ceerno. Nganndaa min kesɗitinii fof amin e ma. Ciloñ, ene heewi Ciloñnaaɓe wonɓe ɗo. Adjoint maire Ciloñ, Abou Gise, omo ɗo. Omo wondi e Ciloñnaaɓe dental keewngal. Minen fof nganndaa min calminiima. E innde Ahlu Baytu en fof, e innde Ciloñ fof, e innde juulɓe fof, sallallahu alayhi wa sallam. E ko wonaa ɗum, Ahlu Baytu en, sallallahu alayhi wa sallam, so ɓe mbismaama ɗo, ɓe mbismaama e nokku mo ɓe kaani bismeede ɗo taaniiɓe, sallallahu alayhi wa sallam, kikiiɗe alarba mo hirndi caggal nde yimɓe njuuli takkusaan, ƴaani Faas e ruuhu Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, o wii, ɓiyen ɗiɗo men waliyu ena feeña ɗo Anwar, eɗen njaha toon jooni. Eɓe puɗɗo wasifa, caggal nde ɓe takkusini, ɓe ngayni, ruuhu makko ƴetti ruuhu Mawlana Cheikh Tidiane, ɓe ngari ɗo e Halwar. O saami ko e juuɗe Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. O isli, kanko Seydina Cheikh Umarul Fouti, sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alayhi wa sallam, yo yarhamukallahu al-azim." Janngi ko janngatnoo tuuti e oɗo cuɓi. O totti mo juuɗe Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, o yani e juuɗe he, o isli. Seydina Cheikh radiyallahu anhu buhliti mo. O wi, "Alhamdulillah, Cheikh Tidiane, yo yarhamukallahu al-azim." Kaaloowo o haali ɗo naane, wi alaa tiimɗo, alaa tiimɗo e asande mo, e ubbude mo. A waawaa wonde. Nde wonnoo ɓee ɗoon nduwi ko nguurndam, caggal nde Allah gasni hoddirde ɗum nde. Kanko ko nguurndam tan haa aduna gasa. Alaa tiimoowo heen haa aduna gasa. Radiyallahu anhu. Ko ɗum ɗo Ahlu Bayt en. Ɗo e Halwar, nganndon Halwar naaɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗo arno, arde Cheikh Tidiane, Seydina Cheikh Oumar, jibinaa e juuɗe maɓɓe ɗo, ɗo, ɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jaaraama, Sherif Ahmed. Tabarakallahu. Eɗen ngaddi ɗeɗo jonde so tawi jooɗinoowo Sherif Makki Haydara, tanum Rasulullah, ɓii Ceerno Mouhamadoul Bachir, funeere Ceerno Hamidou Yaraban, Ceerno Mountakha Ba, e Ceerno Yahaya Ba, e Ceerno Al Huseyni Kebe, e Ceerno Mahmoud Bassoum. E ɗonngal ngal ɓe ndondaninoo Ceerno Mouhamadoul Bachir, ɓe ndootingal ko dow koye ɓe. Ɓe pofti. Noon Ceerno Mouhamadoul Yahya neli ɓiyi ko afo makko Ceerno Saidou Nour, ɗo wonde Ceerno Hamdou Rabbi, ɗo wonde Ceerno Mountakha. Ɓe ngari, alaa ko addi ɗumen so wonaa lomtaade baam maɓɓe Ceerno Mouhamadoul Yahya, mo ngannduɗaa, mbeɗa anndi nanngata mo koko tiiɗi. Mbeɗa anndi ɓanndu ndu woni suuɗɗu welaani. Mbeɗa anndi ko hakkano alaa. Kono Ceerno Mouhamadoul Bachir nanoya. Ceerno Yahya rewaani caggal makko. Ceerno Mouhamadoul Bachir nan jooɗi. Ceerno Yahya yiyaa ko sera makko. Ah, ɗum enen fof eɗen poti duwaade ko ngoƴa, yo Allah ittu ngoƴa. Ɗum ko ngoƴa, yo Allah ittu ngoƴa. Ɗum ko rafi cellal, yo Allah addu cellal. Yo Allah hokku ɓe ɓe ndoysindira ko juuti. Ɓe ndoysindira ko juuti, Allah no waawi ɗum, no jogii no hattani, yo Allah waɗan. Ceerno heɓii nelal ngal, yimɓe fof ma neldu mo duwaaw. Kanko ne cellal makko ko cellal l'islam. Cellal makko ko cellal Fuuta. Baawal makko ko baawal islam. Ɗon yo Allah hokku mo jam, hokka en jam. Tabarakallahu, eɗen njetta ɓesngu Alhaji Mamadou Moussa Ly to Daara Halayɓe, innde Khalifa o, Ceerno Nouru mo Cheikh Omar Mouhtar, Ceerno Nouru mo Alhaji Mamadou Moussa, mo ngannduɗaa kañum jooɗii hannde e jappeere nde. Ɗum ɗo fof ko jooɗii ɗo fof ko ɓesngu makko. Kanko neli ɗumen yo ɓe ngar ɓe tawtore. Ko Seydou Nour Cheikh Omar wiino ko, ɓiɗɗo yonii kam e Ceerno Mountakha, almuudo yonii kam Alhaji Mamadou Moussa, ɗum yahata ɗo haa jooni. Ɗum noon so on njehii, njetti noon Khalifa o, mbeɗa anndi kanko ne so jooɗi ɗo jooɗo seeɗa. Ko rafi e aduna, e baasal waawde, ɗum jaggi ɗum. Yo Allah hokku mo cellal, ko mawniraaɓe makko ngacciri mo ko, yo Allah hokku mo cellal. E ɓesngu Alhaji Mamadou Moussa fof, debbo e gorko. Eɗen njetta banndiraaɓe men Kiitira e gardagol Hamidou Tamba. Eɗen njetta ɓe. Otooji gonɗi ɗiɗo, mballe délégation laamu ngu nana ara, so ɓe ngarii ɓe mbaawa daarde, ɓe mbaawa jippaade. Eɗen njetta Kiitiranaaɓe e gardagol Hamidou Tamba, e Oumar Mahi Tall to Mali, e Djibril Tall to Mali, kamɓe ngardi délégation ummoyɗo Mali o. Gambi ummori en toon ko Imam Ceerno Soh e Imam Ahmadou Aw, ko ɓe ngummori en Gambi. Tabarakallah, Sendebu, Ceerno Mountaga Tambadou, tabarakallah, ɓe ngummori en toon, eɗen mbiya ɓe bisimilla maɓɓe. Tabarakallahu, ko noon kadi njettiraten banndiraaɓe men Ndofane Lajam, Ceerno Abdoulaye Ka, mo ngannduɗaa ko musidɗo Ceerno Mouhamadoul Bachir, ɓe ngondi, ɓe nguurdi, ɓe hawruttima e joomi ɓiyi ko afo makko, Ceerno Mamadou Ka, omo arde délégation mawɗo, ene wonde Abdoul Aziz Dem, kanum Ceerno Ahmad Dem Sokone, kamɓe ɓe ngardi ngummi haa Ndofane, diiwaan Saloum, aɓen ɓe dental, eɗen mbiya ɓe bisimilla maɓɓe, yo Allah yottu ɓe moƴƴere. Ceerno Mountakha Ly, denndaangal Saselnaaɓe, so Alhaji Mamadou Moussa haalaama, Sasel naati heen. Kono Ceerno Mountakha kadi ne jogii heen geɗal to banngal Alhaji Mamadou Moussa e to banngal wonde jannginoowo Qur'aana e nehoowo e junngo Ceerno Tijjani Alhaji Ibn Moussa, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Noon en kaaliino Madani Abdoul Aziz Nouru Cheikh Oumar Mourtada Daha, Madani Hachiru Tall, mo ngannduɗaa Ceerno Hachiru, baam makko, ina, gooto fof ina anndi ko njaatiigo Fuutankooɓe wonnoo ɗo e diiwaan he. Kala ko kewnooɗo ko Ceerno Hachiru ɓornotoo faɗo muɗum, yaha. So tawii koko foti haaleede, kanko haalata. So tawii ko foti regleede, kanko reglata. So tawii ko foti yamireede, kanko yamirta. O yahii noon, o ɗaccii miñiiko Ceerno Muntaka e ɓiyiiko Ceerno Madani, jaɓi rewde caggal baamum. Eɗen nduwo yo Allah juutnu ɗum. Ceerno Muntaka, Allah yo Allah hokke cellal. Ceerno Abdoul Bachir yettiima, jaarniima ma, diiwaan Tooro fof. A arii, ina rewi caggal muɗum. A waɗii kadi ko weeɓaani. A wopporii jamma Laylatul Qadr ma, sababu nde jamma Ceerno Mouhamadoul Bachir. Mbiɗa Ceerno noddata, a nodda. Ko Ceerno nodduɗaa ko momtiima, hankadi onon fof payen caam. Haa Ceerno yamira mbaɗen. Ɗum weeɓaani. Ɗum noon Seydi Tall, teddinɗaa ko Cheikh Oumar, teddinɗaa ko Seydi Nour, teddinɗaa ko Ceerno Amadou Oumar, sabu onon ndenndi en ɗum. Ɗum noon yo Allah yoɓ en moƴƴere. Alassane Ɓan Beele. Alassane Ɓan to Beele, eɗen mbiya mo bisimilla makko. Hamdou Rabbi, mo ngannduɗaa ko ɓii Ceerno Ahmed Niang to Daara Jolof, ko muqaddam Ceerno Mouhamadoul Bachirou, en mbiyi mo bisimilla makko. Mamadou Oumar Sall, conseiller spécial président de la République to Tamba, ɓiyiiko Lamine, miñiiko nan jooɗi, kanko ardii délégation. Ɓiyiiko Afa nani, o jogii ko ɓii Ceerno Mouhamadoul Bachirou biyeteeɗo Mariam Thial. Ko esnaaɗo e galle he, ko almuudo e galle he. Ɗum noon, so on njehi mbiyon Mamadou Oumar Sall, Ceerno weltiima. Ko ngummiɗon ko haa Tamba, ngarɗon ɗo nootaade Cheikh Alhaji Omar. Yo Allah yoɓ on moƴƴere, yo Allah reeno on, reenana on haa Allah tawta on e dow jam. Abdoul Aziz Cheikh Oumar Mountakha Taha, kanko e Ceerno Mountakha Sall, e ɓesngu Ceerno ko taaniraaɓe Mountaga Daha. Ɓerngu Ceerno Yahya winndaama ɗo, tabarakallahu, Haaji Tall, Khalifa Koundia, eɗen mbiya mo bisimilla makko. Ɓesngu Ceerno Yahya Tall, ko Cheikh Tidiane Tall ardii ɗum. To Touba, ummori en toon ko Ceerno Ahmad Dia, kanko ne eɗen mbiya mo bisimilla makko. Cheikh Oumar Tall noon wi, aɓe njetta daayira Halwaare yo yaaru yeeso. Daayira Halwaare yo yaaru yeeso. Darnde mon ina seeda, ina annda. Tabarakallahu. Daayira Cheikh Oumar Fouti Dakar, Faati Hawwa Diallo, eɓe njette, eɓe njaarne e golle maɓɓe. Banndiraaɓe men to Diatar, galle Ceerno Hamid Sy Diatar, Ceerno Mamadou Ceerno, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Eɗen nganndi so tawii sahaa o yontiino, o nelno délégation. Alhamdulillahi, ɓiyi ko ƴiiƴam makko, mo ngannduɗaa ko Khadimul Qur'aana, Ceerno Abdoulaye Sy, Amadou jooɗi, o ko almuudo Ceerno Racine Dia, to Mbumbu on ɓaarni mo, o udditi ɗo duɗal Qur'aana to Njum, omo reenna sukaaɓe, omo daro heen. Eyi, Ceerno Makki, ɗum noon min ndottuma konngol ngol, min ngarta. Naange ɗiɗi almaami kono min calminiima. Haali Aminul Mu'minin. Seydou Nourou Lamine. Diine almaami kono min calminiima, aani Amirul Mu'minin. Naange diine almaami kono min calminiima, aani Amirul Mu'minin. Haala Geɗo Cheikh Oumar Ceerno Bachir. Naange diine almaami kono min calminiima, aani Amirul Mu'minin. Banndiraaɓe, keɗoɗee. على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين. Yettude Allah, yettude Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe, Ceerno Makki Muntaqa, Ahmad Muntaqa, Cheikh Oumar Fouti, o wi caggal fuɗɗanaade konngol makko e yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen kaala e yamiroore jinnaaɗo men, khalifa men, Ceerno Mouhamadoul Bachir. Haala ka noon ko e konngol ɓesngu Cheikh Oumar Fouti fof. O wi gila e mawniraaɓe men, Ceerno Cheikh Oumar Mountaga Taha, Mountaga mo Cheikh Oumar Mountaga Taha. E Ceerno Madani Mountaga Ahmad Mountaga Cheikh Oumar. E denndaangal miñiraaɓe ɓe o tawi ɗo ɓe fof. En calmina Ceerno, eɗen nduwonoo mo. Eɗen mbaɗa mo kadi tahaniya, eɗen mbeltina mo e oo ɗoo ñalawma tedduɗo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Calminaali ɗi fof en pawi ɗum e juuɗe Ceerno. En calminii taaniraaɓe Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. En totta ɓe fodde maɓɓe kamɓe fof, sabu kamɓe ngoni seerenɓe men. En calminii kadi hoohooɓe diine ɓe tawɗen ɗo ɓe fof. Eɗen cuɓo heen tan hono almaami wuro ngo, Ceerno Mahmuudu Taal e Ceerno Mouhamadou Adama Gaye, ɓe ngannduɗaa so ɓe limtaama kamɓe tan, heddiiɓe ɓe fof ene naata heen. O wii renndini en ɗo ko wuurtinde ñalawma jibineede Seydi Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu ta'ala anhu. O wii Seydi Cheikh Umar ko basorɗo men, ko faaro Fuuta fof. Seydi Cheikh Umar jibinanoo ko alarba battiniiɗo e lewru Sha'ban, woni lewru men yaawa nduɗo. Ɗum addi en wuurtinde ɗum hannde e yamiroore Ceerno Mouhamadoul Bachir. Wi o ñalawma noon ko ñalawma mawɗo wonande ɓesngu Seydi Cheikh Umarul Fuuti fof. Sabu Seydi Cheikh Umarul Fuuti nawi Fuuta to woɗɗi. E Seydi Cheikh Umar yehi Baytul Miqdas to Jérusalem. Haawi Aarabeeɓe fof sababu ne ganndal makko. Ɓe naamndi Seydi Cheikh Umar, aan kam hol jannginɗo ma? O wii ko baabam Ceerno Sa'idu Usmaan e waaɓe hono baabam en ko ɓeen njanngini mi. O wii o naamndi mbele ɓeen e waaɓe ɗoon ene keddii to ngummiɗaa to haa jooni. Wii hono baabam en ene keewi Fuuta, ene keewi ɗo, ko moƴƴuɓe yiyaaɓe Allah, rewooɓe Allah, hulɓe Allah. Kono hono neenam Sokhna Adama Aïcha radiyallahu ta'ala anha, mi woppaani hono makko Fuuta, mi wirtaaki hono makko e laawol, mi tawaani ɗo hono makko, kanko Sokhna Adama radiyallahu anha. Ceniiɗo, kulɗo Allah, ɗoftiiɗo kadi joom galle makko, ɗum Allah rokki mo, o rokki mo. Wadde noon, Sokhna Adama Aïcha radiyallahu anha ko debbo ceniiɗo, kulɗo Allah, dewoowo Allah, ɗoftiiɗo joom galle mum. Ɗum waɗi Allah yoɓi mo ndiɗo njoɓdi moƴƴiri, hono dañde mo ɓiɗɗo baaɗo no Seydi Cheikh Al Hadji Umarul Fuuti radiyallahu ta'ala anhu. Ko yonti Fuuta fof ene foti ummaade, woni kala ɗo woni, ara ɗo e Halwaar mawninde ñalawma mo Seydi Cheikh Umar yiinoo aduna. O wii eɗen njetta noon ceerno men, jinnaaɗo men, khalifa men, Ceerno Mouhamadoul Bachir. Kadi so ñalawma o yettiima ɗo, ko Allah e makko, wiyande makko no woɗɗi, e yaade kadi e jom. O wii ko Ceerno Mamadou Adama haali ko, o weltini, machallahu. So tawii oo ɗoo ñalawma hannde heɓii ɗo e mawnude, ko tampere e liggey himɓe Ceerno Mouhamadoul Bachir radiyallahu ta'ala anhu, yo Allah heɓnu mo ko juuti. En nduwonoo Ceerno Bachir cellal, yo ɓooy ardaade. Ceerno Makki wii tem tewtirteeɗo ziyaara hikka o, ko sukaaɓe ɓe, hono jeunesse o, e darnde maɓɓe e aduna o no foti yaarude ni. Ceerno Makki wii min laasata message e sukaaɓe ɓe, jeunesse o, yo yimɓe nganndu koye mumen. Sabu Seydi Cheikh Oumar Fouti ne anndunoo hoore mum. Kadi Seydi Cheikh Oumar woni timtorgal, kañum woni exemple, woni idole men enen fof. Seydi Cheikh Oumar noon, himme mum ko himme mawɗo wonno. Ine omo yaara e duuɓi 5 kanko Seydi Cheikh Oumar. Ɗo e wuro men Halwar. Sukaaɓe ndenndi ene pija no aada sukaaɓe no mbaɗa. On fof ene limta, ne haala holko njiɗmi wonde, holko njiɗmi waɗde so mi mawni. Seydi Cheikh Oumar o yiɗaano haalde. Korsi ko haa o haali. O wi o yiɗi ko yaade Makka e Madina. E on sahaa e ndiyam makko walla on zamaanu ɓe famɗi annduɓe Makka e Madina. Idris. Idris. Ɗum tan hollirta ko himme Seydi Cheikh Oumar Fouti radiyallahu anhu toon. Ɗon o wi sukaaɓe ɓe, enen jeunesse o, yo sukaaɓe ɓe nganndu koye mumen. Sabu Arabeeɓe ene kaala, man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kala gannduɗo hoore mum, anndi ko woni e dow mum, anndi haaju mum, o anndat Allah subhanahu wa ta'ala. Wi alhamdulillahi rabbil alamin, yo Allah jippin barke e leydi ndi Sénégal e leyɗeele julɓe fof. Yo Allah addu jam e leydi ndi e leyɗeele julɓe fof. Yo Allah addu jam e peewal e nanondiral e yaajeende e moƴƴere fof e leydi he e leyɗeele julɓe fof. Yo Allah jaɓan en ziyaara men o. Woto o won wattande ziyaara men. Yo Allah tawnu en fof, tawna mewɗo men o, khalifa men Ceerno Mouhamadoul Bachir ne ardi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Jaaraama Ceerno Makki Muntaqa Taha Cheikh Oumar Fouti. Ceerno Makki Muntaqa Ahmad Muntaqa mo Cheikh Oumar. A lomtiima Khadimul Hadratil Umariya. Ceerno Mouhamadoul Madani Ba ma wi a jaaraama kadi. Ko kaalɗaa ko. O weltanii, a weltanii. O wi min jinnaaɗo ma o, mi weltiima. Mi duwanimaama. O wi baaba ma Ceerno Muntaga Ahmad. Aduna fof ina anndi hakkunde Ceerno Muntaga e Ceerno Bachir. Defaare nde baaba ma Ceerno Muntaga Ahmad defani o, aduna fof seediima ɗum. Ndeen noon, so tawii a ari, a lomtiima taalde, a haalii ko kaalɗaa ko, mi weltiima e ma, mi duwanimaama kadi. Kono noon, mi wii Madani noon, a waawaa hakkunde aduna fof, kala leydi mbiya, Ceerno Yero Ba na tawa, Ceerno Yahya Ba na tawa, Muntaga Ba na tawa, Mamoudou Bassoum na tawa, aduna fof na tawa. Kala leydi mbi, ñande heen Ceerno Muntaga jali haa celleeje ɓiɓɓe feewi. O wi yimɓe ɓe, ndi ngamri limtetaake e puukal, alaa. O faccirani ɓe fof, o haali fof, te ko ganndal. O wi Ceerno wi Madani, aan noon, a suwa waɗat public. E canngiɗen, o wi ɓe piiral ngal so yaaji. O wi ɓe ñande siyaar Saytoun, Ceerno Madani wi, so piiral ngal yaaji, ɗo ɓe fiyata ngaari. O wi alaa ngere toon. O wi, Makki wi, a wi de waawa am, kono ma yamir defa e ma amal. Tabarakallahu, a jaaraama Seydi Tall, Sharif Misbahuddin, Sharif Misbahu Haydara. Laamu ngu ari, ɓalleɓe ɓe bisma ɓe jooɗo. Won ko Ceerno yiɗi yottinde dental ngal. Tawa rewata koye ɗemngal makko teddungal ngal. Aduna o fof annda ɗum. Eyi, ɗum noon, mballeɓe, mballe laamu ngu ɓe jooɗo. Onon, Amadou Sall, Amadou Mamadou Oumar Sall. Ko ngonɗa fof ngara. Eyi. Amadou Mamadou Oumar Sall. Ko ngonɗa fof ngara. Bisimilla. Alle laamu ngu, yimɓe laamu ngu njooɗo. Banndiraaɓe, ɗaɓɓoɗe yeeso seeɗa, ɗaɗɗon chaise uji. Ceerno Makki, Mamadou Adama Gaye. Kadi, oɗon fof, min salmini on, juurima on. Alle laamu ngu. Ma Amadou Oumar Sall. Amadou Mamadou Oumar Sall e Lamine, ɗo ngonɗon fof woto ngoɗɗe. Won ko ceerno yiɗi haalde pour enen fof mbaawen nande ɗum, mbaawen anndude ɗum, mbaawen tinde ɗum. Ceerno Mountaga wi, eɓe tawa, ene heen ceerno yeeƴi e makko, wi tokor ba, mi yaltaani sariya, mi werti tan. Ɗum noon, mballe laamu ngu jooɗo. Ministre Cheikh Oumar Anne, ministre département o, tabarakallahu, wondude maire de la commune de Damadji Sare, Harouna Gala Dialalo, kamɓe ngari, ɓe ngardi e délégation. Ɓe soyinima to Mouhamadoul Bachirou Sall, ambassadeur itinéraire, omo wondi e délégation makko. Kanko ne ari, bisimilla makko. Mballe ɓe, ɓe njotto, ɓe nannge place uji ɗo ɓe jooɗi. Monsieur le gouverneur, e préfet de département, kamɓe ngari, eɓe ngardi e ministre de département o. Ɗum noon, caggal ɓe ngari, won ko Ceerno Mouhamadoul Bachir yiɗi haaldude e yimɓe ɓe. Tawa yimɓe ɓe ma neeƴe noon. Mballe laamu ngu jooɗa, haa yimɓe neeƴa, hakkillaaji fof, keeɗa maɓɓe fof. Keɗoɗen Ceerno Mouhamadoul Bachir. Doyen, ɗum ɗo ɓe. Ça va. Onon daayiraaji, onon daayiraaji Cheikh Oumar ɗi, daayira Kobo, Cheikh Oumar, Bachir, on njettaama, on njaaraama, on nduwanaama. Gila galle ɗe puɗɗi oɗon e on ɗo. Ɗon kadi Mountaga Ngayde, omo jaɓana ngal. Al Huseyni Ndiaye, ɓe ngannduɗaa, amin njogino golle. Liggey ɗo e Halwar, eɗen njettoma, eɗen njaarnoma. Amadou Samba Tall, kadalika ko noon. Ɗo fof yimɓe ɗo jooɗaade. Ɓeɗo yimɓe cikkuɗaa ɗo poti jooɗaade. Ceerno Imam Rati ɗo. Ɓeɗo yimɓe ɗo poti jooɗaade. Ɓeɗo yimɓe potaani ɗo jooɗaade. Ɗo fof, ɗum ɗo fof, ɗo fof yimɓe potaani ɗo wonde. Amen fof daayiraaji mumen ngari, enen ɗo e ñalawma he, tawde ko golle Cheikh Oumar. Si yonti, gooto fof kala ko jeyɗo woppat ɗum sotten Cheikh Oumar. Kadi commune ji ɗi, e renndooji ɗi, e daayiraaji ɗi, amen fof ngari, alaa ko addi ɗumen so wonaa ñaandude ñalawma. Daayira Mumma Ngayi, ɓe haali ɗum, o jaɓanaama ngal, ko fonnooɗo arde, o dañaani. Mballe yimɓe njooɗo, kettoɗen konngol ngol, ay, Ceerno Mouhamadou Bachir o ko yiɗi haaldude e yimɓe. So gasii tan, tottoten ko laamu. Duwoɗen, caakoɗen hay tan. Ɗum ko woni ɓe ketti. Kono noon, no jogori yawde de. Balle, banndiraaɓe, Mamadou Seydou, Mamadou Seydou Kane, bisimilla ma. Min mbeltiima. Est-ce que kam o? Taw ko yiɗi Cheikh Oumar. Est-ce que kam o? An aɗa yiɗi Cheikh Oumar. E ɗum noon yo Allah darnu. Yo Allah sellin, yo Allah artir ɓe Fuuta. Garta ndin waala, wuurde wuuro. Sa yehi to. Leydi si. Artu ɗo, ɗum noon, balle, balle, Mouhamadou Bachir. Ar. Imam, 1400. Daayira Tulde Gaay, gartol Ceerno Yahya Diallo. Tabarakallahu, daayiraaji ɗi, alaa e mon jogiiɗo leetar ko fayi ko e ñalawma he, yo yaha taabal to. Yamiraama, kala tottirɗo toon ma innde mum winndi, ma waɗe annoncé, ma renndina, yottene e juuɗe ɓe foti yettude. Ɗum noon, banndiraaɓe, enen fof ndennden, kettoɗen. Délégation laamu ngu, mballee ɓe ɓe njooɗo. Elhadji Kane Diallo. Kañum Elhadji Kane Diallo, en njettaama. Mama Sega Farba Galla, bisimilla ma. Amadou Kotaw. Aywa. Cheikh Omar mo Abdoul Atta Seck, Bamba, ko ɗon ande hakkunde Cheikh Omar. Almada Sahir, bisimilla mon. Mballeɓe ɓe jooɗo, 96 uji ɓe jooɗo. Worɓe soutien jama, Amadou Khalid Ly. Daayira Ahbab Rasoul, gardugol Kadiata Gueye Sinthiane, kam ɗo ko Sinthiane, woni 13 400 CFA. Daayira Sohna Adama Aissé, département Podor, gardugol Aissé. Moussa Sarr, bisimilla ma. Min njiima darnde maaɗa arde ni, bisimilla. Mballe ɗumen siège uji ɓe njooɗo. Kadi ujunnaaje. Monsieur le maire, bisimilla. Bisimilla. Daayira Sohna Adama Aissé, gardugol Aissata Ahmadou Kassé. Daayira e diiwaan muɗum waɗi 16 000 CFA. Amadou Sall. Daayira Weendu Jam. Wonta faade sohla. Sohna Adama. Daayira Weendu Jam, Sohna Adama. Sécurité. Mballe délégation o jooɗo. Heddiiɓe ɓe, ɗon toon jooɗo e leydi. Daayira Mbiya, gardugol Imam Ratib, 2900 CFA. Daayira Lidu, gardugol Imam Amadou Bachir Ly, waɗi ujunnaaje Fadel Fall. CFA. Bisimilla ma. Daayira Ceerno, Daayira Jeyirba e Madina Abo, waɗi 4000 CFA. Daayira Wuro Mali e Dubaaba, Dubaage e Wuro Mali e Jalel, gardugol Cheikh Ceerno Yahya Ba, waɗi 8000 CFA e 800. Daayira Wuro Mali e Jalel, gardugol Cheikh Oumar Ba, waɗi Waa RTS. Bisimilla, yéen la ñuy xaar. Aywa, aywa. Ngeen monté seen ay caméra, jël image bi, jël wax bi, comme ni ko ministre bi waxee. Daayira Mawa Ɓaare, gardugol Aissata Diagne Diallo, Darou Salam, 3000 CFA. Daayira Korkaali, rewɓe e worɓe, Wadde Cheikh haalani jom. Ceerno Bokar Sarr, waɗi 2600. Daayira Wuro Mali. RTS. Daayira Sohna Adama, département Podor, gardugol Aissata Bokar Sy. Eyi, onon toon kadi luɓon min gaay. Jokke haa kaalis o gasa. 20000. Waɗi 20000 CFA. Daayira Sohna Adama Aissé, Ceerno Moustapha. Ayre Law, diiwaan mum waɗi 16 000. Salamu aleykum. Oɗo deftere ko Law Cheikh Oumar Fouti, mo kala hakkunde rahe, deftere ko Law Cheikh Oumar. Cheikh Oumar ko wi Allah jaabi. Waɗɗo ko aya bello haqqille e tawro ɓesngu e fiɓɓe koye. Kala janngo so heɓi ɗum ma anndu ɗum haqqille muɗum. Heewata inchallah. Wa tabarakallah, banndiraaɓe, njottoɗen nde ɗon. Oɗon nganndi kaddu yiɗi wonon jel yëpp, jël nañ ko ba pare. Léegi nag, monsieur le maire, yegsi nañu léegi. Kon nag, dañu leen di jox kaddu bi ñu gën ci ñoom, ñu lim seen délégation bi ñu àndal. Bu ñu paree, monsieur le ministre jël parole. Bu monsieur le ministre paree, parole bi dellu si fii nag ci Thierno Mouhamadou Bachir Mountaga Cheikh Oumar. Am na lu mu bëgg a yëgal nit ñi, am na lu mu bëgg a wax ak nit ñi. Ñun ñëpp ñu ànd ak tekk ak teey ak dal. Lamine Ba, bismillah. Monsieur le maire Harouna Gala Dialala Ba, ko kañum rokketee konngol ngol. Bisimilla ma, konngol yeeso ma. Ngol konngol de ɓooyi, Harouna Gala Dialala. Arɗo seelo. Ngol konngol de ɓooyi de. Balle monsieur le maire yetto. O yettude konngol makko. O yiɗi salminde. Juuɗe mon ɗe memodira, ɗum o yiɗi. O yiɗi juuɗe mon ɗe memodira haade makko haalde. Daayira Docteur Rahim, président Kouthia Thiam, ziyaara o 10000. Yetti ɗo en ko Samba Bintou Diallo, yetti ɗo e taabal ngal. Ɗum noon, banndiraaɓe, njooɗoɗen, kettoɗen monsieur le maire. mo commune Gamaaji Saare, Haruna Gala Jalalo Ba, ko kañum haalde kay wuro ma, kanko hannde Allah hokki leeɓol commune o, kañum jogii ɗum jeyaaɗo e Lammere, alhamdulillahi, golluɗo moƴƴere ɓii Ceerno Mahamadou Bachir, daraniiɗo pulaaku, daraniiɗo enɗam men. Ɗum Haruna, bisimilla. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. E yettude Allah no feewi e juulde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hannde mbeɗa jogii weltaare tigi tigi. Alam weeɓaani, kono Ceerno Basiru Sayku Umar Sénégal fawi ɓernde mum e junngam. Ɗuma ngaala ka hannirni en. Alhamdulillah rabbil alamin, idii fof ko mbeɗa salmina docteur Cheikh Oumar Anne, ministre de l'Éducation nationale. Kanko jooni ɗo hannde président Macky Sall, min njiimo, min calmini, min njuuriimo. Min calmini monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, monsieur le sous-préfet, le chef de service, monsieur le maire, les honorables députés, hay gooto en accaani, mi salminiima, mi juuriima. Alhamdulillahi rabbil alamina, hannde e ngeeɗo naange, weltaare waɗi, hoolaare waɗi, en mbeltiima hannde e oɗo siyaare. Ɗo ko ñaagaɗo yo Allah jaɓ ɗum ɗon. Heddi ko en calmini arɓe ɗo ɗon feewi. E innde Macky Sall, docteur Cheikh Oumar de l'Éducation nationale, min calmini gouverneur. Ɗo ko fonno waɗeede hannde e o siyaare, gouverneur, min calminiima, min njuuriima ma. Ɗo ko fonno waɗeede a waɗi. Wonaa courant, wonaa ko ñaamatee, wonaa ko yaretee, wonaa ndiyam, wonaa hygiène. Ɗo ko fonno waɗeede, laamu Sénégal waɗi, monsieur le ministre. Mbiyeten Macky Sall, président, wiya gouverneur, Allah jaaraama, o jaaraama. Heddi ko en mbeltiima hannde oɗo ñalawma, min ko min e bismaade. Amath Thiam, njiɗi ko ɓaɗomi ko ene seeɗa, kanko woni adjoint maire Gamaaji Saare, kanko ɓiɗɗo Halwar, kanko jooni ɗo e nde njiɗmi ko o, o kam o yoltini konngol ngol, sabu kanko heewi jogaade konngol ngol. Hay so woni men hannde, kanko woni adjoint maire, mbeɗa yiɗi mi totama teddungal ngal, adda e junngo makko, o haala fotni haalireede. Heddi ko, o jaaraama. Heddi ko, Alwalnaaɓe on njaaraama. Commune Gamaaji on njaaraama. Département Podor on njaaraama. Sénégal on njaaraama. En dañi hannde ko weeɓaani. Ceerno Basiru, Ceerno Basiru, Ceerno Sénégal, Ceerno Fuuta, Ceerno fof fof hannde min koolii daraaɗo hannde ko min kaala ko habité ziyaare Halwar, Halwar woni Sayku Umar, Sayku Umar woni fof fof men. Sayku Umar woni fof fof men hannde. Allah walli men hannde min Harouna Gala e jogii weltaare wonde maire Gamaaji, en huccite Ceerno Basiru, Sayku Umar hannde, ɓe ɗum tan ngiɗ alhamdulillah laabi teemedere. Weeɓaani. Heddi ko monsieur le ministre de l'Éducation nationale, min mbeltiima e yiyeede ma ɗo hannde e commune Gamaaji Saare, aɗa mawnina Sayku Umar, aɗa mawnina Fuuta, aɗa mawnina Sénégal, aɗa mawnina président Macky Sall. Njiɗmi wiide haalam juutaani heen. Njiɗmi wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Mbiyen alhamdulillah, enen fof Fuutankooɓe. Mbiyen alhamdulillahi rabbil alamina. Eɗen jooɗde Ceerno Basiru, Sayku Umar, hannde taal e dow Sénégal. Hannde kadi duwaw nan ɗon jaaɓe, fof nan ɗon jaaɓe, eyi nan ɗon e duuyi ma, e duwaw ma, e kadi faade en seedi an jogii duwaw Sénégal. Ɗum noon duwaw ma on ɗon. Ko waɗɗani mo, amona junngo ma, amona juuɗe ma 10, yo okku Sénégal, kono yo okku président Macky Sall. Ceerno Basiru Sayku Umar Sénégal, hannde e ngeɗo naange, e ngeɗo naange. Min ñaagiima ko ya ñaagano président Macky Sall. Ya ñaagano mo ɗo deeƴata. Nde leydi ndi deeƴata, nde leydi ndi dalata, walla amen, ndo wonata o dala, o wona mbaroodi, wonta ko mbaroodi, sabu tan caggal makko. Min njiɗi ko ndaroɗa, min sigano, min ngon caggal makko, min ngalaa ko sawa Macky Sall hannde. Macky Sall min jogii, min njiɗi alhamdulillah rabbil alamin. Oɗo 2024 min ngogaji, min njiɗi ko duwaw ma tan min jogii heen. An tan min jaaɓon heen, ya duuno o wona candidat, janngo e jam o lamdo leydi Sénégal garowo. Min ñaagii. Oɗo 5 ans garowo, ɗo e hitaande, ɗo e duuɓi ɗiɗi, an tan caggal Allah, Ceerno Basiru Tall. Caggal Allah, adda min jagor heen. Duwawu ma, feere ma, ko mi dañi heen wonɗa e janngo janngo, ko a jaani. Kono kadi min ndariima ɗo, min fartaaki haala. Min ñaagiima ɗo yaha duwana président Macky Sall, yo won candidat, yo jokko e Sénégal, 5 ans garoowo ɗo, yimɓe Sénégal koye. En ceetta e heege, en ceetta e banko, en ceetta e jaaɓe, ɗum ne ceetta Bassirou Tall. Alhamdulillah rabbil alamin. Hannde, ɗo hannde, ɗo e lebbi garoji, min njiɗi ɗo hannde. Ñaagaɗa d'abord, président Macky Sall won candidat. Wona jam. So won candidat, ko min nganndi ɗo ma ko jaaba. Min taaraaki, min ɗisaani, min njowaani, an min jogii, ɗo min cogli, ɗum min njaakori, inchallah, ko min nganndi sa jaaba ɗum ɗo. Ya ñaaga Macky Sall. E won candidat, so won candidat o jogii leɗɗe 50 garo. Min ñaagi, min nganndi ɗo ma ko jaaba, jaaba ko ɗum. Ɗum min ñaagi ma, haala ka ko wiiri, wiiri, jaari, jaari. Fof min ñaagi, min ñaagi ma Macky Sall, ya ñaago mo, yo jotto ko e 2024, o jotto 5 ans, an min jaabori heen, min kulaani, min kaayaani, min ngoni yeeso ma, caggal ma, kono ɗo kam min koɗi, ɗo ko min nganndi, ina ɓadi ma, duumi ma, woni abana suuɗaaki ceerno, ceerno ko Sénégal. Donc min ñaagiino mo, a ñaagal Macky Sall, yo jotto 2024, o hetta leydi hannirde jam ɓeydo, heege yalta Sénégal, ngalen fande ko tanti, laamu Sénégal on njaaraama, kone men on njaaraama, ceerno, ceerno Bassirou Tall, min kooliimo, min kooliimo, Fuuta hooliimo, aynaaɓe kooliimo, rewɓe kooliimo, awooɓe kooliimo, yeeyooɓe kooliimo, alhamdulillah rabbil alamin. Ko kooliimo ko gouvernement, e ko Macky Sall, inchallah, mo candidat, o woni a wiya jaabiima, o Sénégal, o Sénégal. Jaaraama, Harouna Dolo jaaraama. Monsieur le maire. Allah jaaraama, jaaraama. Jooni, heddi konngol ina arani. Min totta laamu ngu. Ɓe mbii won nelal noon ɓe neli ɗo kanko Cheikh Oumar. Mo ngannduɗaa kañum jooɗiiɗo e Halwaar, yamiro Ceerno Bachirou, omo ɗowa golle ɗe, omo wallondira e jeunesse mo Halwaar e sukaaɓe. Ɓe mbii Cheikh Oumar, e yeeso Ceerno Mouhamadoul Bachir, eɓe njettu ma, eɓe njaarno ma, eɓe nduwana ma. Sabu kala ko fotnoo waɗeede ɗo, a dariima heen fodde baawal ma. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Aɗa njetta kadi maire o, Harouna Galo Dialal, kañum ne dariima heen darnde nde fotnoo daraade. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Kamɓe noon ko ɓe liggotooɓe tan, ko ɓe reennaaɓe. Deenuɗo ɓe o noon so arii jooɗiima, kamɓe e koye maɓɓe, kala ko waɗaa heen e ko yahaa heen, ɓe mbaɗa ɗum rendre compte, ɓe mbii ɗum ko nii yaari, ko nii yaari. Ɗum noon, Ceerno ne jogori on ko yo Allah yoɓ on. Joom ñalawma o woni Cheikh Oumar, ko on o ɗacci ɗoon, on heddori, yo Allah yoɓ on. Yo Allah waɗ barke e ko heddii ko, ko ngolluɗon ko e darnde e oɗo ñalawma, yo Allah yoɓ on ɗum moƴƴere. Halwaarnaaɓe njettii on, njaarniima, nduwaniima. Jooni noon konngol ngol are mon, totton gayni, monsieur le ministre, ƴettu konngol ngol. So konngol ngol gasii, artata koye Ceerno Mouhamadoul Bachir, omo jogii ko yiɗi haaldude e winndere. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Banndiraaɓe Sénégal, banndiraaɓe département de Podor. Min calminii kala gonɗo ɗo, min njetti salminaango fof. Min ndewni ɗum e juuɗe Khalife Général Cheikh Mouhamadou Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou, jiiɗi mo Halwaari. Délégation ministre de l'Éducation nationale o ari, omo adde gouverneur, omo adde préfet, omo adde sous-préfet, omo adde député Matar Diop, Harouna Galaba, le premier magistrat de la ville d'Amadié, Oumar Sow, chargé de mission du président de la République, Mamadou Bassirou Sall, Mamoudou Deme, Mahi Diaw, recteur université, Cheikh Sarr, DG Crous Thiès, Moussa Sarr, DG Crous Diamniadio, secrétaire général conseil départemental, médecin chef district, chef de région, maire de Mouna et plusieurs chefs régionaux. Et wondude les cadres du département de Podor avec forte délégation, El Hadj Oumar Sow, DG à l'imprimerie de l'éducation nationale, Amadou Sidi Ba, Fouta, Lamine Mbaye, e wondude Issa Diagne, Ibrahima Gaye, maire, Kadas Abou Kadas Kane, Lamine Sow, Hamdou Thielo, Souleymane Sow, Amadou Matar Dieng, Badiel Fall, Mamadou Moutaba, Cheikh Tidiane Diallo, e directeur Deme, Amadou Thiam Kaskas, Oumar Moussa Sow, Habiba Ousmane Dia, Ousmane Amadou Sy, Fatou Anne, Donna Adama Sy, Setigal Guéri, Mariam Dia, Jalel Sy, Jalel Sy, Jami Thiam, e wondude Farba Yaya Sambo min kawo. Fatmata Bassirou Diaw, délégation, avec une forte délégation, fof ɓe ngari, caggal ministre de l'éducation nationale, e wonde needi e yandi ginaale, e arde tigi rigi heedde les, Ceerno Bassirou Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou, halif général oumarien, mo ngannduɗaa ko halif général Sénégal fof. Kala won sahaa mbaɗa titiro bindu subaka, yo rewe yimɓe makko, wonko nafata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. On njaaraama, merci beaucoup. Mi rokka konngol le ministre de l'éducation nationale, le premier magistrat de la ville Ndioum, ɓinngel Ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar, sehil Ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar, sehil président Macky Amadou Abdoul Malick Diagraf, sehil Sénégal naaɓe, sehil département fof. Nelaaɗo Macky Amadou Abdoul Malick Diagraf, le président de la République du Sénégal, le gardien de la Constitution, le protecteur des arts, l'homme du 23 mars, l'homme des grands projets, le président mo ngannduɗaa, baɗɗo ko hay gooto waɗaani e Sénégal, laamu Senghor faali ko ni. Monsieur le ministre, vous avez la parole. Seydi Anne, konngol ma ne hiiɗɗi ɗo. Hay quatrième mandat ɓe. Konngol ma ne hiiɗɗi ɗo, innde ma nde ne hay quatrième mandat. E tawno ka taanu Cheikh Oumar. Innde ma nde ne yaade ñalawma o. E tawno koye makko he jeeɗa. Joom ñalawma Cheikh Oumar ɓooyi, sabu wonko addanma wiyeede Cheikh Oumar. Bon. Bismillahi rahmani rahim. Ceerno, mbiɗa salminma, mbiɗa juuroma. Ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar, mbiɗa salminma, mbiɗa addanma salminaango président, almuudo ma, président de la République, Macky Sall. Kanko wi kam yo mi ar, mi arda e gouverneur e préfet mo, gouverneur mo région de Saint-Louis, préfet mo département de Podor, sous-préfet arrondissement Gamadi Saré e responsable service uji région uji e département ji fof. Min lomto mo, min lomto gouvernement mo premier ministre, ɓiye almuudo ma Amadou Ba. Hannde ko alarba, ko ñalawma conseil des ministres. Ministre Kala ko yehi alarba, ko yamiroore président. So wonaa ɗum tan ko conseil des ministres wona. Waaw, damay puus kay bañu kii, bañu pare ñoom. Mo président signini, décret mo président signini. Waɗatma intérimaire, on tan waɗatma droit ma nañ jàppalante rek mu rafet. Nañ jàppalante rek mu rafet quoi. Alaa droit waasa taweede conseil des ministres uji ɗiɗi jokkondirde. O ministre alaa ɗum, alaa oɗon droit. Président ni yamirta ɗum. Saɗa yiya, saɗa ɗanno ɓe ƴeewat so tawi a waawaa waasde taweede ministre uji, conseil des ministres uji ɗiɗi. Min noon hannde mi tawaaka conseil des ministres o, conseil des ministres ɓennuɗo o, mi tawanooka taw ko mi wonooɗo caggal leydi. So mi ari, président yamiri. E sababu o no tiiɗi mo so wonaa ndu o waɗta. Min, mbiɗa waawi seettaade seeɗa. Nde ziyaara o fuɗɗotoo nde, so mi ari, ko e les koyɗe maa njooɗotoo-mi seeɗa. Ɗo fuɗɗotoo-mi, mi wonda e sukaaɓe, mi wonda e almuɓɓe, mi wonda e Cheikh Oumar, Ceerno Bachir, ɗo o les. Ine mawniraaɓe amen e seernaaɓe amen. So a yehi, nde ngarɗa, nde ngarɗen ziyaara gadano pour yetta, so a ummiima Njum, wiyaani so a ummiima Louga, nden kadi o alaa noon no yaata, no wayaano ni. So a ummiima Njum, problème ko oɗo. A ari, a yaltana. A taccat. Ok. Ok, wadde, a waɗa arrière on. Ngarɗa, luttiɗa, luttiɗa président Macky Sall. Yiɗaamo yo waɗa ɓe fat. O halwaaɗo, o waɗa fat. O jaɓan ma. Nodduɗa kam, yiɗa, nodduɗa kam, Macky Sall. Wiyaamo yo haalde makko. E hakkude ɗiɗi, bak mo mbuɗi, e bak mo halwaaɗo. Neɗɗo o jaɓi, o ari, o wii omo uddita jam bak mo njummi ɗum. Nodduɗa kam e makko, wiɗa kam yo mi haalan mo yo waɗ bak mo ñannge ɗiɗi. Yo waɗ bak ñannge ɗiɗi. O fewna laawol. O, yo few o, yo fewnu o mo ñannge ɗiɗi. O waɗa laawol Njum halwaaɗo. O fewna ɗum. Kala momi, nodduma téléphone, o wii o jaɓi. Ma waɗ ɗum, o haal ɗum e discours mo waɗata o janngo. Ina kam, noddu Mamadou Adama, o tawtore, no président men haade, comme on mo ñanngeeru, o tawtore. No baaba makko jeyi ɗum, e miskineeɓe. Laabi keewɗi aɗa nula kam président Macky Sall. Yo darano leñol ngol. Yo darano miskineeɓe. Kala ko yiɗi e leydi ndi, o dañ, so daraniiɗo miskineeɓe Fuuta, o daraniiɗo Fuutankooɓe. Sababu o Fuutankooɓe ne njiɗi mo. Nden ko les ngon ɗo njooɗotonoomi. Aɗa nula kam. Mataw hannde so mi arii miɗo jooɗoo ɗo, mi waawaa waasde ɗum salaade tan, mais haa jooni ɗum ɓesɗo ɗum sonde. Mais ko duwaaw ma jaabaa. Ɗum kadi miɗo jooɗoo ɗo, miɗo wonoo hannde nulaaɗo président Macky Sall. Kala ko Macky waɗi ɗo, enen fof en njii, mais miɗo seeɗɗoo ɗo e fewde ɗe nde Ceerno Bachir Ahmad Awa. Parce que min, ko mi seede heen. Won ko feeñi e laabi ɗi, won ko feeñi e komuuji ɗi, won ko feeñi, ko feeñaani noon taw ko ballal faade e miskineeɓe Fuuta. Ɓe serton ɗo, so mi arii ɗo e ziyara o, ɓerndam ne waawi deeƴde so tawii miɗo wona e sera ma. Parce que miɗen anndi miijo ma e yiɗde ma fof pour nokku o yo feewne, pour miskineeɓe Fuuta yo ɓe mballe. Ɗum woni e ɓernde ma, miɗen anndi kala ko woni e ɓernde ma, Allah waɗat. Parce que mi tawaama aɗa feewde, yo feewne ɗum, yo Fuuta feewne, ɓe feewna. Min ñaago ma, ya continue duwa o. Min nganndi ko heen ɗum ɗon ɗa e maɓɓe. Min jetta men président Macky Sall, so mi artii, mi wontii almuudo. Parce que miɗo nelotano, nuleteno to makko. Omo waɗa. Ii, o fewndii de. Fewndii. Fewndii Fuuta. Fewndii tali ɗiɗi. Woni so a naati Fuuta haa Bakel, ko tali. Nden aɗa waɗatno hitaande. Waɗa ñalawma Fuuta o yaha. Yaade demat so mugu woni, waɗat ñalawma e tawi. Jooni ko 30 minutes tan mbaɗata tan. O waɗi classe uji, o waɗi aménagement uji. Wayra noon no waɗe duuɓi 20 e ko fawi, ma duuɓi 40 e ɗum ɗon o yamiraama. Ɓe anndi hakkunde ma e Macky Sall, darnde makko e Sénégal. Ni konngol ma ne heen. Kadi fof aɗa wiya mo yo jokku golle, yo ndaar jam, koto ɓetto hay gooto, koto jaabo hay gooto. O wii kam yo mi wiima, heen o heddi haa jooni. Omo ñaago ma, ya ñaagono Sénégal jam. Ya ñaagano Sénégal jam, ñaagono naami Sénégal jam. Miskineeɓe Sénégal ne foti walleede. O wii kam yo wiye, kanko ne ñaagonoɗaa mo, ko ɓura daranaade leñol ngol, ko ɓura daranaade Sénégal naaɓe, ko ɓura daranaade. Haala makko, darnde makko, fof ɗon fayi. Wii kam yo mi haalan ɗon. Ina adda ɗen nulal ɗi premier ministre Amadou Ba. Ɓe min kaaldi, mbimoɓe Amadou, Allah waɗe ko ziyara. Président noon yamir ko nula, holko o wii, o wi mbiɗa anndi ma won nul ma. A waawaa waasde conseil des ministres, min mi waawma wiide woto ar alhamdulillah, alaa. Mais takko Bah Diakhao, parce que mbiɗa anndi ma won nul mo, ko nul ma, o wiima yaa yaa. Ɗoon e ɗoon, président min kam haali ko min yo mi yaha. Mi ñaagaaki ni permission kam, so mi yoɓe. E Ceerno, ɗum ɗiɗnoomi haalde, e ñaagoo duwaaw e Sénégal, e ñaagonoo duwaaw président de la République, premier ministre e gouvernement o. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaaraama, monsieur le ministre Cheikh Oumar Anne. Ousmane Ngom mo ari, mo ummi Richard Toll, ko responsable politique, ko opérateur économique, ko ɓii économie. Darnde makko ɗo e Halwar, goto fof ina anndi ɗum. Noon en njetta mo, eɗen njaarno mo. Sherif Misbahou kadalika ko noon. Denndaangal arɓe fof njettaama. Jooni noon, heddii ko konngol ngol artata koye Ceerno Mouhamadoul Bachir Mountakha Taha Cheikh Oumar. Oɗon ñaaga, onon fof yo on ketto. Ndeeɗon kettoɗon Ceerno ko yiɗi haaldude e yimɓe. Gooto fof to jooɗi, yo ñoƴƴu goɗɗo on jooɗɗo, enen fof noppi men e haqqillaaji men e miijooji men patten Ceerno Mouhamadoul Bachir. Keɗoɗen o haaldan hay gooto. Ko kañum jogii konngol ngol, ko yiɗi haalde ko, ma o haale e ɗemngal makko ene bona. Amirul Muminin julɓe haal. A haali min keɗoto ɗo hakkille amen. Banndiraaɓe, Ceerno Mouhamadoul Bachir wii, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. E yettude denndaangal yimɓe arɓe ɓe fof. Ɓe ngannduɗaa sukaaɓe makko ɓe limtiiɓe, min jogiiɗo konngol o kadi mi limtiiɓe. Daairaaji e moƴƴuɓe e sherifaaɓe e taaniraaɓe Cheikh Oumar, kala garnooɗo e ñalawma e aɗa foti haaleede, mi limtiima e yamiroore Ceerno Mouhamadoul Bachir. O wii ɗum raftude heen wonaa huunde yiɗaande to banngal Aarabeeɓe. So huunde haalaama, ina yoni yimɓe ɓe. Nduttoɗaa ko haalanoo ko, aɗa reftoo heen. Mbaɗaa ɗum takaraar, woni filli fillinde. Laysa min al mustahsin, wonaa huunde yooɗnde noon. Harmaani noon. Kono yooɗaani e haala. Yooɗaani kadi e ndimaangu. So tawii neɗɗo yoniima, haalaniima ko ponnoɗaa haalde, hol ko naftotoɗaa? O wii, so a yii mbeɗa ƴetta konngol, mbeɗa haala seeɗa, ko won huunde hesɗunde nde ina addaa e nder Halwaar. Sabaabu mum ne ko Ceerno Mamadou Oumar Sall, ko sehil Ceerno Mouhamadoul Bachir, ko xarit makko. Gila ɓe nganndondiri kamɓe ɗiɗo, ndiyam fiyaani hakkunde maɓɓe. Kala ɗo Ceerno Mouhamadoul Bachir woni, Mamadou Oumar Sall ina anndi. Kala ɗo mbaawnoomi yahde e kala ɗo yahata, walla min Ceerno Mouhamadoul Bachir njaami toon, ma Mamadou Oumar Sall addu mi tawoyami toon. Mani noon, ɓe puɗɗinooma ziyaara Cheikh Alhaji Omar e miir mo ngannduɗaa wiyetee ko tata Cheikh Alhaji Omar. Min Ceerno Mouhamadoul Bachir, nde ngarmi en mbaɗi tata ka. Ɗum ɗesi haawnaade mi noon min Ceerno Bachir. Noddumi ɗum, mbimi ɗum Mamadou Oumar Sall. Mbeɗa ñaagi ma, sabu Allah, ƴeewa tata Cheikh Oumar ka, no tata ka feewnira. Mbaɗa heen kadi caali ki ngannduɗaa, so wiyaama ziyaara Cheikh Oumar ina waɗee ɗo e tata Kuñu Kaari, ndeen tawa hankadi tampere alaa. Ina adda basuuji en. Sall wi Ceerno Bachir, ko mbiɗaa ko mi jaɓi ɗum. Gooto fof yii ko jaɓnoo ko e Ceerno Bachir, o daraniima tata Kuñu Kaari. Ɗum wonaa aɗa wumma wummina, so a naati tata ka tan, a yiyat golle Mamadou Oumar Sall. O hono tata e ko golli ko e nder tata ko, ɗum alaa e nder Mali. Hono mum jogaade garanti kadi alaa e nder Mali. O mayi fewni tata o, o waɗi heen cuuɗi ɗi ngannduɗaa, so tawii yimɓe tedduɓe ngarii e nder ziyaara Cheikh Omar ka, aɓe mbaawi jippaade e cuuɗi he. Ɗum fof o waɗi ɗo. O waɗi forage e nder tata he. O addi ndiyam, o addi caali, o darni kuleraaji, o fewni affaire. O addi kadi courant, o waɗi e nder tata he. Cuuɗi fof kadi heen suudu waɗa clim. Nde Mamadou Oumar Sall gayni noon, Ceerno ummi ɗo, fatti délégation, ɓe njehi Mali, mbaɗi inauguré tata. Ɗum gasi ko, ko yiɗi yitere mum. Min o, kanko Ceerno heɓɓiti o, Mamadou Oumar Sall. A waɗi ɗo, meɗe ñaagi ma kadi. No mbaɗɗa ni tata Cheikh Oumar, ko mbaɗa ɗon. Mamadou Oumar Sall wi Ceerno mi jaɓi. feewneede kayitaaji, o feewni. Ingénieur uji poɗɗi ƴeewde ɗum fof ƴeewi. Gasi, tonngaama, payi. O neli miñii ko Lamine Sall oɗo. E ɓiyi ko afa makko oɗo. Kayitaaji ɗi ko ɗum ɓe ngaddi ɗo e yeeso Ceerno Mahamadou Bachir. Ɓe mbaɗa on présenté dossier ji ɗi. So tawii ɓe ngayni, omo ñaagii on, pawan haayre nde. Ngocciɗon ɓe koye. Ko ɗum Bachir yiɗno. Hasiru Sow ko hedde Jenne. Murtada Sow ko hedde Darou Salam, Mouhamadou Habib Sow ko hedde Ségou. Kettoɗen seeɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tan ma tënkal la. Dégg nga li Thierno wax? Dégg na li Thierno wax? Li Thierno wax laa lay tënkal. Kii taxaw, baayam Mamadou Oumar Sall la tudd, xaritu Thierno Bachir. Depuis ba mu xamante ak Thierno Bachir, ndox mënul senn seen diggante. Fépp fu Thierno demoon ci àddina, Mamadou Oumar Sall topp na ko. Fépp fu Thierno nekk, Mamadou topp na ko. Kii rakkam la, muy Lamine Sall. Miir bi nga xam ne moo nekk Kougnakari ci Mali, fi Cheikh El Hadj Omar defoon armée bi, ñu koy wax Tata Cheikh Oumar, miir bi yàgg la, UNESCO sax reconnaître, ñoom ñoo ko jël, ñoom reconnaître nañ ko. Thierno Bachir, ba ñuy def ziar bi, dafa dem foofu, mu gis miir bi nu mu mel. Moom Mamadou Oumar Sall xaritam la, wëllëram la, taalibeem la, soppeem la. Amul kenn ku dul Thierno Bachir, Thierno rek lay déglu. Thierno ni ko, Mamadou Oumar Sall, dama la ñaan, dama bëgg miiru Cheikh El Hadj Omar bi nu mu mel, yéem na ma, waaye bëgg naa nga defaraat miir bi, def ci ay dalukaay yoo xam ne yu baax la, yu mucc ayib, ba bu ñu defee ziyaara Cheikh El Hadj Omar, bu ñu ñëwee ay gan yu tedd mën a wàcc ci ziyaar bi, te coono du am, doo takk bâche, doo def dara. Mamadou Oumar Sall mu ni, Thierno, li nga ma wax nangu naa ko, accepté naa ko. Mu dem, def alalam, def doolem, def pexem, fexe ba defaraat miir bi, fexe ba sàmm ko fa benn mbaar bu mag boo xam ni nekk na bii ñaar. Bu fexe mbaar mi def ci ay appartement, appartement yëpp mu climatisé, mu def ci clim. Appartement bu ci nekk, chambre bu ne am na salle de bain, nga xam ne buy am kilifa bu ñëw mën nga fa dal. Mu conservé ko, toppatoo ko, indi courant, indi ndox, defaraat tata bi ba mu pare, mu ñëw ci Thierno Bachir nag ni ko, la nga ma, mu def fa forage ndox bi. Mu ñëw, mu ni Thierno, li nga ma santoon def naa ko, jeex na. Thierno Mahamadou délégation jàppali da leen jël, wàcce xaay, dem Kougnakari. Ba ñu ñëwee, waa kër Cheikh El Hadj Omar yëpp, kenn desul, ba Mali, sous-région bi, hatta ba Misra, ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu toog, ñu def ziyaara Cheikh Omar bi, ñu jox Thierno caabi bi, mu inauguré lépp, mu ñaanal ko, mu kontaan. Te tata boobu, appartement yooyu, mbaar moomu, bu mel na moom amul Mali, kenn gisu ko fu, kenn gisu ko feneen. Thierno ni ko nag, Mamadou Oumar Sall, kontaan naa ci yow, ñaanal naa la, waaye ba tey bàyyi ma la. Lii nga def fii ci Mali, damaa bëgg nga def lu mel noonu Halwar, ci Cheikh El Hadj Omar Gadiaga. Mu ni ko, Thierno, nangu naa li nga ma sant. Thierno bàyyi ko liggéey bi. Dem na nag, def ko gëstu, gis ay ingénieur, defar plan bi, defar dessin bi, defar étude bi, mboolem lu ci war a dem, moom moo ko jël en charge. Tey nag mbir mi yemb na, amul lu des lu ñu ñëw ci kanamu xalifa bi, jébbal ko dossier bi, wax yónnent Mamadou Oumar Sall, Thierno ñaan leen, ngeen tegal leen xeer bi, ñu ñaan leneen lu ci des, ñu bàyyi leen liggéey bi. Na mu def Mali, mu def ko fii, yàlla nañu ko fekkee te tal. Lii daal mooy wax ji. Mu noon Thierno, bismillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On calminaama, on njuuraama. En njaafiima kadi hannde e konngol ngol amaten ngol. Kono ko yamiroore Ceerno kam woni. O yamiri baaba men yo yettin nelal ngal. Baaba men yo tiiɗi ɗum, yo yettin yimɓe ɓe nelal ngal. Waɗi ko en njuutnaade, juutnaade, en potaani juutnaade. Ko toɓɓe tati tan kaaleten heen. Ko adii fof ko eewnaango e bannge Fuutankooɓe. Eɗen nganndi jonnde Ceerno ɗo hannde, ko huunde haande, ko huunde fotde. Kanko jeyi, alaa mo renndi, alaa mo fuurondirta, kono ko enen o jinnganta, ko enen o wallata. So jooɗiima men, enen ɗo alwaa ɗo. Kii ɗo nguleeki e ɗo immii ɗo, e defaare wonde e makko nde, e juulɓe ɓe. Eɗen nganndi e charge fawiiɗo e makko, so fof makko ari o renndi e men ɗo, ko yiɗde jinngande Fuutankooɓe, ko yiɗde jinngande Fuutankooɓe, kono Cheikh Al Hadj Omar Foutiyou ko heɓatnoo ko heɓi haa timmi. Arde ko ɗo alaa ko ɓeydata Cheikh Oumar, ko ɓeydude Fuutankooɓe, kono alaa ko ɗum ɓeydata Cheikh Oumar. Ɗum wadde so ari ɗo ko jinngande Fuutankooɓe addi mo ɗo, kono wonaa wiide mo ɓeyda Cheikh Al Hadj Oumar Foutiyou Tall. So enen toɓɓe ɓenni, eɗen njaafnoo kadi e wonɓe e naange ɓe. Wonɓe e naange ɓe ene tawaa heen miijo ngo miija o yamiri yo caali ɗo waɗe. Eɗen nganndi ko woni boowal ngal ene ɓuri heewde ko woni nder ko. Sago sago makko hay gooto wonataa e naange he. Hay gooto wonataa e naange, yimɓe fof wonata koye ɓuuɓri ni. Donc, ɓayde ko ɗum noon, adda miijo ngo, o miiji yo yimɓe fof ngon ɗo. Ɗum addani mo miijaade yimɓe fof yo Alhaji Mamadou Oumar Sall waɗ caali ɗi. So waɗi caali ɗi, yimɓe fof mbaawa renndude e nder caali he. Alhaji haa yettinde haala. O wi e yamiroore Ceerno Mouhamadoul Bachir ko yamiri ko. O wi Ceerno, ya anndu ɓe mbeltiima heen kaddi weltaare. O wi so Allah jaɓi, Allah teettaani ko hokkuno. Lewru ndu ndu ngonɗen hannde, so ndu artii mbo wuuri, ma Allah newnu ngaren taw caali ki gasi. Inchallah. O wi eɓe ñaagi on, onon denndaangal Fuutankooɓe. So tawii en majjaani, en njuumaani, wuurɓe e barke Cheikh Al Hadj Omar ne keewi. Wuurɓe e banngal Cheikh Oumar gila e taaniraaɓe e ɓiɓɓe haa heewi. Eɗen nganndi noon ko ɗo woni fondation Cheikh Oumar. Ko Ceerno Basiiru teddiniri min ko, hokki min ko. Min ñaagiima kala ɓiy Fuutanke, kala ɓiy diiniyanke, kala ɓiy islaamiyanke. Meɗin ñaagi yo ar tawto min e golle. Ko caali ki Ceerno Basiiru fawi min. Kon kabaaru juma kaalanooɗo, won kulinooɗo yiɗi waɗde ɗum. Allah yettinaani nguurndam makko. Ina wuurni ɓiɓɓe makko. So yi ɓiɓɓe ɓe, Allah no hokki ɗumen no mbaɗiri. Ene heddi e yamiroore ko ko jinnaaɗo maɓɓe hulino. So tawi ɗum leeli, denndaangal ɓiy Fuutanke ina ñaagaa yo ar waɗa heen doole mum. Mbaɗi eɗen nganndi ko ɗo woni fondation. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Aɗa waawi ɗum sabu jeyɗa koye galle fayo fayo. Nenani document ji ɗi nani. Monsieur le ministre, document ji ɗi nani. Onon document ji ɗi fof nani njiya. Caali ki Mamadou Oumar Sall waɗata e yamiroore Ceerno Mouhamadoul Bachir. Njiiron onon fof nganndon pari nani, inchallahu taala. Monsieur le gouverneur, li doomu Mamadou Oumar Sall bi wax. Mooy dégg ko jëkkër ci gàttal. Mooy wax na ni mu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Thierno Mouhamadou Bachir. Ndax nee na xam na ni charge bi mu yor tey, ak fi atam toll, ak li tegu ci koom, bu ko bàyyee lépp ñëw fekk si lu Halwaar, lu indi Halwaar. Cheikh El Hadji Omar, fii mooy cosaanam, la mu doon am, am na ba pare. Waaye li ko indi nag mooy mu yokk waa Fuuta, yokk Halwaar, yokk teraanga l'islam, feeñal mbiru Cheikh El Hadji Omar. Loolu la wax. Loolu moo fi indi Thierno, kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Papam Lamine Sall jël na kàddu gi, nee na Thierno Mouhamadou Bachir, ñu ngi koy sant ci sant bi mu sant Mamadou Oumar Sall. Nee na nag, yéen doomu Fuuta yi, na ngeen xam ne liggéey bi Thierno Bachirou sas na leen ko, waaye sasaale na ci doomi Fuuta yëpp. Kenn ku ci Yàlla dimbale, nga ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi, ngeen liggéeyal Cheikh El Hadji Omar. Deuxième chose bi mooy, juma Halwaar, waxoon nañ ko. Am na koo xam ni jëloon na engagement pour tabax juma Halwaar, mais Yàlla dogalul ci diggante bi mu génn àddina. Ay njabootam nag ñu ngi dund. Bu fekkee ñu ngi dëgg li seen waajur jëloon engagement, ba tey ñu ngi des ci loolu, bismillah, ñu dem commencé liggéey bi. Bu fekkee loolu amul, na ngeen xam ni ñun ñëpp doomu Fuuta ak ñu tudd Fuuta ak ñu bëgg Cheikh El Hadji Omar, ñu jublu ci liggéey juma bi, incha Allahu taala, ñoo ko mën, buñ ko songee dañu koy daan. Waaye nag ki ko waxoon, comme ay njabootam mu ngi dund, foog mu delloo leen kàddu bi, delloo leen teraanga bi, ñu déglu leen ba fu ñu war a toll, bu boobaa ñu ngi jël si ay mesures. Lii daal mooy wax ji, muy Thierno li mu waxoon, nañ leen ko tekki. Sant na leen yéen ñëpp, gërëm na leen, ñaanal na leen. Nee na o wi fedde Halwaar yo yaaru yeeso. Gardogol Moussa Ali Ba e Ceerno Oumar Tall mo Halwaar. Ɓe ngaddi kamɓe 3 millions. 3 millions. Waɗde ɗum e caali ki Mamadou Oumar Sall, Ceerno Bachirou yañaagi ɗum waɗi ko fedde yo Halwaar yaaru yeeso. Amen kam, noddaango ngo Lamin Sall noddunoo ngo, ɓe nanii noddaango ngo, ɓe keblii, ɓe ngaɗi 3 millions, yo golle ɗe puɗɗoro. No Lamin Sall wiiri ɗon. Ceerno yetti on, onon fof, monsieur le ministre, monsieur le gouverneur, monsieur le préfet. Ceerno sant na leen, gërëm na leen, ñaanal na leen. Léegi nag, fawooɓe haayre ɓe. Léegi dañuy ñaan rek, bu ko defee ñu dem teg xeer bi. Monsieur le maire Harouna Gallo Diallo, wi waɗi heen million ŋaaji e caali he. Harouna Gallo, Ceerno wi nani ko mbaɗɗa ko jaɓi million ŋaaji 10 ɗi wattuɗi e juma Cheikh Oumar. O wi ma wat 10 e caali, ma wat 10 e juma he. O Harouna Gallo Diallo, million ŋaaji 20, ma wat million ŋaaji 10 e caali he, million ŋaaji 10 e juma Cheikh Oumar. Walla puɗɗiima, jaɓe duwaw, jaɓe duwaw, walla so tawi won ko arata kadi kaalon mi haala gila e duwaw. Kala ko ɗon kaala, kaale gila tan Ceerno duwaw. Ceerno duwiima hankadi haala ala. Idriss, rokku min kaala. Micro ko moo gën a important bi mu jël. Non, dinaa ko récupérer. Micro baa ngi nii mu yore. Micro baa ngi nii mu yore. Waaw, waaw, si. Baccel Fall. Baccel Fall to Foylen. Opérateur économique ɓii Fuutanke. Musidɗo Abdoulaye Elimane, sehil makko, junngo makko ñaamo, ɓe nguurdiiɓe mayde. O wi o waɗi heen tonuuji 10, 10 tonnes ciment. Baccel Fall, cuballo ma o, cuballo Cheikh Oumar Ceerno Bachir o, ko Cheikh Oumar adduno e ma o. Aɗa anndi mo de, o wi o waɗi heen tonuuji 10 ciment e caali he. Sa wi yo faato juma, faato juma. Sa wi yo heddo e caali, heddo e caali. Baccel Fall, Ceerno wiima, tonuuji ma 10 ɗi ngadduɗaa ɗi, wattu ɗe juma Cheikh Oumar. Mbaɗa ala Haruna waɗi, onon puɗɗon golle puɗɗiima. Windu, ko ɗe tan kaɗɗo Baccel Fall, 10 tonnes ciment. Haruna Dala Diallo, 20 millions, gasi, ɗum kadi wayni windu. Woɓe ƴetta, ɗum kadi ɗumen suwaas. Mbinde. Idriss Sow, Idriss Sow. Jettine, jettine ɗumen. Ɗum foti haɗa juwaade ɓe, mbaɗa min jokkirde. Eyi, bisimilla. Daayira Mbahana, mbaɗe 2000 CFA. Daayira Pete, gardagol Dieynaba Samba Diallo, mbaɗe 20000 CFA. Daayira rewɓe. Fedde njaatige Cheikh Oumar ko Kédougou. Rewɓe Njum. Ɓe ngatti 100 000 fiyete ziyaara he. Ɓe rewi koye juuɗe maɓɓe. Mamadou Lamine Sall en nan njogii ɗum. Fedde njaatigeeɓe Cheikh Oumar to Kédougou, indi nani 500 000 jom ci ziyaara. Bismillah. Daayira rewɓe Njum. Amin. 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 Almameeɓe Njum. Amin. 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 Daayira Konngol Hayrde. Daayira Almameeɓe Njum, jumaaji Njum fof mbaɗi ɗo heen. Renndo Fuutiyu Abbas. Ɗum sakaare hecce. Ɓe mbaɗi 1000. Daayira Jaara Waalo. Gardagol. Ɗum nan daayira. 1000. Projet Oumar Ngaan e diiwaan. Gardagol Dieynaba Birane Thiaw, mbaɗi 2000. Daayira Ngaan, rewɓe e worɓe, gardagol Djibril Souleymane Thiaw, mbaɗi 4000 CFA. Daayira Mboya Waalo, gardagol Amadou Mika Ly, mbaɗi 4100. Ceerno Nuhu Mamadou Moussa, mbaɗi 10000 CFA. Daayira Koɓɓilu, 2500. Daayira Inirimo, mbaɗi 2000 CFA. Daayira Ceerno Amadou Fagey Dia, Gamaaji Saare, rewɓe e worɓe, mbaɗi 8000. Daayira Mbumbu, waɗi ɗo 5000. E dar Masjid More, Juma More. Ittu kablo. Mbaɗi 8000.